wona hedden on jooɗi gonɗo jooɗi i to momon lam est ce que wala nder jooɗa an ko ɓiyatma momon lam ko fawoore allah ko allah fawi ɗum ɗo min oɗo baaɗe o ko lokata tan ɗo e galle he kono ko ari ko ɗo fewde joni hay goto andano foti bittitajo wadde nani babum noon wiyan noon koɗo hayso waɗi duuɓi ɗo ko jahowo tan kadi koɗo awa ɗum aɗa wawi ɗum hadde hunde foof ha heddo gueɗe ɗiɗi ƴewde e haaltoyde so wannama ko moƴƴi so yeehi haala so wannama ko boni so yeehi haala an noon hande cuuɗotama ko sababude baɗiraɓe ɗum so ari kala ko mbawɗa jogade ittan mbiyamo nda jagguɗo rokkete jaam eyyi min mi yekkita kaltan ko momon lam wona ɗum ceerno Mody ko ha tan cuura gurma o ko gaybinowo on wawi yaade aduna o fof Mauritanie Gambie Mali fof o golle indema te jarani ɗum to koyngal makko yettoto ana wawi yettade ɗon ɗum noon yo tan ko ƴiɗɗa mbiyamo nda cuura hoore ma ko woni kalis da eyyi sa kalis tan sa ƴetti no foti fo a wimo nda hankkadi mbi on goni sehilaɓe eyyi Allah jarama min ko ɗum tan cowirmi e makko saaha fo meɗa moƴƴanamo hunde ɗum tan min o meeɗa haaldemi ko bonni mi meeɗa doggude ko ari koɗo ɗum tawi kay min miita onon ɗiɗo ɗon duggata saabu ko yiiɗi ko ɗum dokkatmo wadde Amadou ala oɗon ɓuuri famɗude ɓe wadde kala mi mbiɗo ɗo galle o salamu aleykum so ñalluɗo so dañi ɗo ko 5 secondes ma yi jikku ma sona tan naɗɗo moññinimo hunde on de kam ko yiɗi fof yo wat nani joni noon min mbeɗen yaha galle nen Mayram Fall andi fedde makko nde les amis de Mayram Faysal kanko woni président o ko gummiɗo France andi o ari hande ko waɗo kumtade kalif ma Allah galle o noon kalif ma Allah galle o kala ko haali mo yiyamde sa waɗi no mbimi ni inchallah hay goto nanta o yo wat tan ko moññanɗa anani mbaɗen yaha toon mi ara eyyi min de toon de somi yawino ɗum tinde kam min jaaɗon galle Mayram Faale eyyi somi yeehi tan mami haalan wastade o invite ma ñalam Allah jarama on kam so Allah jaaɓi mi nani toon ɗum aldata on Allah jarama way Mamadou to mbiɗa ko way min Mamadou Lamine mi fotano mo tuttude e dara mino makko e galle o min gonoɗo min mbaɗa guerre o anda mo hulani mo o yeet kam ko mbir mi wiya ɗum paaka yagal tan o waɗa piid mi ɗobbe mi waɗe makko paakaji Mamadou Lamine waɗa amana ya oppindam Mamadou Lamine mi wa ya oppindam guindama narana haala indam woppindam ay mi min mbaɗa horsinma te Mamadou Lamine lewru korka Allah wi seyɗani koko humate kono enen ɗiɗo ko addi seyɗani hakkude men ko huma ko addi maro ko ɓoccituɗo walla ma anda so ɓoccitima kay holon haqqi mi anda ni de aɗanne an galle men no way ɗo an won ɗo Amadou sohna mi ñande foof yimɓe gar ceerno ɗum no yoɗi yoɗani han min mi yiɗa toñen hay min mi yiɗa toñen o to maro a tooñ an a tooñ pullo a tooñ Mamadou Lamine min ko jam jinmi hakkude men enen ɗiɗo nanen jam te mbir hewta probléme ndam mbir sa heewi bone saɗa yaha mo fof nduwontoma Allah jana te an ɗum nafanima ɗum nafani eyyi kono ken jiiren jam enen ɗiɗi mbir no heewa ñamolu cew sa wadde fof lo rokkatma kalis hay goto rokkatama kalis min mbaɗen ɗo gila ngar mi hande mbaɗa yinno wot ko toɗɗo tottuma wawi rokkanimi jam ɗum tawi anda anan ɗum ɗow tan en kam signal anana ka bonnam wayi sa waɗen kam signal tan ke to on no aɗa andi mberuɗine sop kalis noon ɗum wimama ange gërëm Samba ma ange gërëm Alsane ma ange gërëm Dieynab gërëm o fof ko baɗɗo hunde tan baɗɗo hunde te min Mamadou Lamine ayi baɗo mo Amadou armi haalama hunde ka anda e makko noon ay sa horsini kam kala ko dañi ka ande way sa ayande balle aussi kumtari ma ayande balle ko sonnanma ko aɗan usim sikkaram ko poos makko tan yiɗi wona poos makko de ko mbatta kam koye galle o tan min kay joni wonta waddema pullo kam kala tawɗa pullo fo jingo jingere kam koye pullo tan anda min nanam ko pullo aɗan no mbatten
yaltuɗo jilɗa weccet ƴettaɗo temedde mi rokkuma temedde hana weltin hana men dañ jam welti feccere tan ko ok a woppat tan no fof tan ala a woppat no fof tan a baraki chaud ala cin sabu Allah a wate hoto wi sagal la wawa nawde fof sa nawi fof minne ko mbaɗani sabu Allah war ala war yalla wurna gej ma fof tan hokkam kam tan min kam nayam so Allah lam jaɓi ma nayi mum wuuru wat feere ganna kam temedɗiɗi goɗɗi kam jiɗɗen sodde crédit mi noddo Fuutankoɓe kardi eyyi min noddude Fuutankoɓe joni kay aɗa wiyama aɗa mbeɗa joguiɗo hen carte crédit Baye Fall jeyde Baye Fall so ari tan mi yaari mi yaari ka jeeya no jeeyirta ha ara ko samrnom heɗum tan pul minoma joni kam secrétaire eyyi a faami wona ko dokkuɗa kam ko de to ko sa sikki ko ɗum ɗo tam tan ko haala ka ɓandam koko toggi min arani min ko ɗiɗam pulle neneyam anen de min ko nenam ko pullu mi tawi ko Aissata Sow ɗum de korsinma sohna andim aneni de ko naggaji amen maayi tan o crise o kiri o maayi eyyi naggaji fof maayi kay o maayi gurdam makko aɗani pulle so nayi makko maayi tan makko natti wadde nafa o wat o nangu fofam makko hoto ngaw maayi o waɗi ɗum waɗi min o crise e joni noon an wona ɗum ɗo de Wona gonɗa pullu ko ɗum waɗi kam wonde secret ma eyyi e kadi suune ngullaki mi haɗanma hunde Amadou ko baɗo ma e ƙar ko feno Amadou holan Amadou baɗo ma Amadou goto Amadou ndiram ɗo ɗam gade makko jaggani kanko ñande fof o wi ko kanko jogi mo o wi nayi mu gonɗo taw Fouta ɗi fof kanko jogi Amadou wima noon Amadou kay wona min tan wi ɗo wanni ɗuma ɗo yimɓe yeeɓe ɗo Kaf Touba o hanni yim fof fof o haali mbimo o ko naggaji kaw makko min mbeɗa andi min majjani ma min mbeɗa andi ma aɗa jogui nayyi kadi pulle aw kara kam nagde no e jo mi yetti haaldude ma pulle ñawdoro gadoji ɗum kam min wallanma hen ñawdoro gueɗe gadoji sernaɗe ara mi yahat to ceernaɓe ma joɓa kalis chaud pulle holto haala men juut ñawdoro gadoji ma aɗan ɗo luggu ɗum nder hoto men yeyi hoto inno ɗin noon hoto inno ɗin noon noon an noon jammen ɓoyata hoto inno ɗin noon ala ɗi ko indam mbaɗa hen aɗon kunjini change mbaɗani amme ndemin so gasni kadi guetten inde amme ndemin mbatten hen mami yile no goɗɗi baaɗi ni Mouhamadou Lamine waɗi wawa changede aɗani ko jini ko kalɗa ɗo koye Amadou ay peno ko penowde takkete mir tan walla hay yimɓe tiime kumtade defta hen ana jaray ndani hakkude mum mbaɗat wiya kadi komin bonni enɗam mi fusi neɗɗo wonta ay sohna nane wi kam ay canki wona nane he canki aljuma o he canki eyyi he canki o wi kam neɗɗo wonata ko mestere ene ñoota kono wi mi yiɗa wonde lancet ala sa waɗi ni kay men ala joni kay jawrum on yitere tan jawrum on yitere so Amadou ari Mamadou Lamine wi ala wonta pulle wonta wi noon de pulle wonta wi amen Lamine wi de ko tan wiyata Mamadou Lamine wi pulle wonta wi noon de ala ɗum kalani ɗum kalani ami kam mi pusnima kalɗi dokkumami wona wallahi wona sababude yiddema sababude pusnudema tan pour dañde jaam e o galle tan mam dañ jaam laaɓi ɗiɗi mi pusni hunuko ma ko sa haalta wiyama mi haalat Amadou ko mbiɗa ko Amadou ndar neɗɗo daña jaam boom no fori heddi min taji ne heddi seɗɗe wona hay man ka keɗɗo kadi ka keɗɗo kadi comme tan puttan non ɗeɗo balle mi ɗiɗo gamo tin kon se heelaɓe ɗo kaw mo mbir men noon kaw woni ceernam kaw ma yiɗam ñawdoraji a dañi ceero ma yiɗam ñawdoraji mi andata sen dañi mbir kono gam ana dañi ceero dañi mbir teg min mbir fulɓe aɗa yi mbir ful wallahi wallahi mbir fulɓe billahi min Mamadou Lamine on calminama de machallah onon ken onon kay wona gammade anga on ko jarani on ɗum joni wona heure amara ala kadi heure kumtay wona kilo ngumbi o secret makko ɗi tan mbayi joni wona heure yaade ko heure jooɗa ha humta ana ara kore
wonde ala jelle ya mama lami onon tembe ni na wontini kam longer wonde goddol quoi modata ko kitta sa modi de mama ya mama lami ayo ko bonen arsu ay nen arsu kawto won yimbe taw dum ton ay yimbe ngumo mutani doga ngara dum ala yimbe ngumo ala de gumud motano dogante dogante an seyla mum dala balde ho korka ka tayro maranda heptinani kam tan ko rimbar anduma no fe ana ala mi ayidam sakum keptirma wona mo lami amene min kay anani kay ko anani ko min ko an amene yin kam non ko an min to lam to ber gandi kam wona an sipiron no e moteur wallahi ñappu no xon mokkay ko jot fo wi kam ko mi ñappu xonam ala ma ñappu xonam jom ko kam hewanti no haali do ka do woni kam ar gaay an wadde ko gon wadde ko wi'ata ko mbir ko danano bor modo non o na mi ngay gren jima hakkile cikana fitat ko roi des arènes mi wirno mo lambo mais kina ha jom gonno mi koy wadde ni mi yewi combat mo hakkunde makko e moteur ayi combat gundi jaw ay on nyalaw gundi jaw ha joni mi jejjitani roi des arènes mi na musique no tirande mi won roi des arènes mi musique no tirande wallahi mi woni montagne ay combat woni montagne woni agaran kam woni kam woni no asa wallahi woni fe ogoro ramat wala tuda wala nen ma ma ka joda so dugi ko mutta mat sawna ni batta ko dum do gatto ay odo no vraiment ko mbeur ay ñene hen kanko e moteur yimbe hewbe surprise wari dum en wallahi surprise la surprise min ko gra combat mi yawi yawre yimbe fof ko nyaa mbaro helani man surprise non wadi de parce que kanko o mo burdi moteur laabi didi moteur ko famdi tan ko cugule tuuse wala ko way ko na amina mata aro cinner ko bigi ko ngoro combat yi mo man lamin waradu o nyaam to ko no mbadi sa do mo man lamin jugil nyawndar kan lay bon mo jogi nyawndar ana combat watindi noy combat anam tak watindi amin ko mi be ha combat watindi don nam bay ka moteur ko yi suuti mo mon lamin ha do tan wa yom ko do wa yom moteur mo man lamin ba ko fitto wala o be sik ko jam sangar yedinaki mo mon lamin ha go mo moteur bi da suuti o ha be fi moteur suuti mo mon lamin ha do fi moy leedo yeddata an gon jom ha jo o fani mo hen yetta kici mi mo heptin maade mo heptin maade wallahi mera ya pa o mera wallahi mo wallahi ka boy banda ka unu mo wallahi am jatane mo am ko day do na hala nu yin ko mandil ga o kada ko ga woda ga o motor malam ma o mera halde woda an mera halde woda malam ma o combat mo ana do an kanta ade on retour fal male wala su ko aller et retour fofa yebi parce que aller o woni dew sutuma ha do fima retour o woni dew fima ngardara aji sita kido jafti farma bindi ya rasul ke fulle gari bana ayo no njiro ni no humtiroro ngandi na la no ko non mo ma am ko ngal ma abito ko ngal ma oye kam yo aha ngani ko ay mo do era malam ma ay min affaire bandi yagal min burma wonde vagabo tok era ma tok affaire bob marle ngata min burma sumudi yamba to ono jaar ci mon yamba ngaron ono créer histoire du ngoday yamba sa simmi dum kay wa yiti net jida ko motor ndib kam yakar ko yamba wadi mu non kam ko ma simmo yamba o mo yimande musumba yamba ayana simu ayo kawman sima yamba hatta ko banam mo yitale ko kadani ko tum ono paro tum o kawman sima yamba ay sima yamba mi non aro tumo samna do bantan sima yamba soxla aya say ko handi kam mum tan to gan ko dir do en chu mi anda say lo am sima wala saya tilo aku mau
wala sa tu bo wala yo mam dup ma ar wala ga ma fer faga mo ar sim yamba ari go wala mino kaw shu ale ala ko ma muran ma ko mol man en parlant sans vous m'accorder mo wadda men wadi go on wato affaire lambay encore là pour lamb ma halina promoteur ay adani ay ama mana mbida ko wala antona ali armo ya ala dimo sala tal jola ko adani masem jew hum talo tugule na wallahi ber non bu we ma non ko tawami tan kalmi kakawat ay non kawan baada mo ko sehilma wi mo non hoto naate signature mi ila mo lelo kas na neddo mo tiidani kam tan naate contrat uji makko bone ko an keddo ko anta kana fi go do min kam o pidi me motor kun wala hakul men de cost million francs on triana naate tubam de ko leer gana tuma lay wanda neddo no jagdo mi limi do abdallah do mi limi do re on se kala do motor usulan motor param gamir mo ma no soxna ga gil zone ko kam kade net ko band kam do ngo wala raw fadam d'accord la hanno ite munu kuma jantani horata soxna salaamaaleykum